Ceerno Wuri Baylo mo Guinée Conakry ɓurɗo andirede karama ko Wuri Baylo joom gandal ngal ala sikkitare ina tawe oɗo saha e nder Sénégal e legal Ouest Foire so tawi ko listihar lotngal ɗannungal dewgal caɗele dow mbaldi nden ka ɓandu kadnar udditare dabre safara rafi kala ko wawi wonde ɗiɗo hajuji fof ina humto ɗo Ceerno Wuri Baylo ɗo bandiraɓe woto ngame jaɓane Ceerno Wuri Baylo e nder balɗe jeeɗiɗi tan hajuma o humto numéro o ko 77 706 03 54 77 706 03 54. Ko woni kadi yettata oui allo ba fama mbaɗɗa jamta aɗa selli mawɗum ke mbar ko jamde i baba hande kay wona jam ko woni mi fin hande eyyi dedam totti kam dépense hande ko alkamisa piye amen alkamisa de eyyi te hande kam somi fiyano kam baba mi yaltinde piiɗe walla mi waɗe alamante ɗum kam min kam mi hersi ɗum joni holko jiɗɗa wiide koccum dépense on jam piiroy joom galle ma tutuma dépense jaaɗa mbattoyɗa ɗum piye eyyi joni min holko mbawmi ɗum ɗo joni noon jinnomi ko tan yo won tan ko neɗɗuɗa han mi waɗa dépense ay euro kam joni yono baba kiisi baba yoni arande joni o ara min kay mi ala toma mi ala gama ay baba hoto won noon holko tagi ara ƴetta dépense aɗa watta ɗum piye somo waɗano nde mi fiyata a wawa ñagade mi rokkuma ko pirɗa min kam won kalis ni mbo ɗaminomi kono arani ɗum ko haajuma ala ko mbawmi hen joni kay mi ñaguima han mi won tan ko nelduɗa ham ko hooram goƴa mi ala ko dokkumami wallam hen tan saabu Allah mi ala ko dokkumami te appel o kuppu ɗum saabu Allah baba joni mi rokkani allo si koni hande bone mbaɗide wa yow ya tutte dépense jahara watti a pied wona lawol nananam invité goɗɗo o assalamu aleykum rahmatullah barakatu waaleykum salam an ka holi on ko adi fof mi salmini pulago inde ma e yettode ma mbiɗa jogui sappo e jeetati inde haalan min ɗi indeji mbiɗa wiya wojja guiɗe famɗa dépasse sukara bo mbi lamɗam ceema daali carte mémoire noddirteɗo des fils mbiɗa wiya kamilu kaɓɓaɗo mbiɗa wiya yiɗa ko meeɗi mbiɗa wiya yaaja canton ferme moi mais an holko woni inde ma deftere min Moussa Sambel hol gonɗo Moussa Sambel ko teddi Samba Ndonde yaro Samba Ndonde jaaƴi Samba Ndonde kuƴeli Samba Ndonde teddi dañi mamma teddi jibini paari cillande kukuuji cillande jibini siidi mbocel jibini yummu Moussa Sambel haalde holi an tan ene jeeri aɗa wulla ga aɗa askina ga nde won noon aduna ko saaha an est ce que aɗa jogui saaha damga Fouta Ngenar Toro Law ala tomi yettaki astafurlah an est ce que a meeɗi taccude maayo ngo ala tomi yahani nder Mauritanie joni an holko addunuma ɗo ene saabi noon garal men ɗo ko an tan keɗimi nini ɓuuri addudemi ɗo ko holɗum yidde yaade caggal leydi eyyi joni haalno foti cohluɗa 500 000 temedere ujunere ko temedere ujunere cohluɗa e hol goɗɗum e iPhone 7 plus invité goɗɗo o yo naat jamanu hande o noon min kam mi fuɗɗima ɗum hulde kaw ko keewi ko woni eyyi ɓeɗo rewɓe yo nanggue dewle mumen mi famani famminam rewɓe tan ne ndewe worɓe janaɓɓe tan oɗon ketto ko ɗum ɓe jolni joni noon ɓe goori oɗon kerƴina dewle ala fof kon mbatta hen oɗon mbaɗa hen ñomo ko mi haalanma ɗum ko seeɗa e gueɗe mabɓe ɗum ɗo de kam en gari Afrique jamande joni a ƴewat tan so tawi ma waw wajade ɓe min mboɗo wonde e mettam holɗen mette gonduɗa en ji seed village Sénégal hande haydara ala ko tampere de ɓuuri hen hewde kelɗo guertogal galle chef de village kelɗo koppu galle chef de village minen min tampi ceerno an ka wara ñaagui duwaw saret nani tawɗa ko mboɗo puusi saret holto puccu ngu woni onge forêt nan heeɓi puccu an aɗa heewi caɗele caɗele tan an aɗa ñaagui duwaw kewɗo ala fof ko yeehi ɗo ala fof ko yeehi fanmi nodda pakkoy leñol ara waɗanma duwaw subahallay nalaɗum invité goɗɗo omo wawi nadde min mi yi ko jiimi e Sénégal ne haymi holko hawma e Sénégal won yimɓe nan ɗo ko rewɓe yeyoɓe koye mumen jogui galleji 6500 so tawi jahat jamma mbala yaade ha weer 7 heures du matin so garti
te ko pimno totta yummum walla totta kawmum walla totta mawnu wiya ya dispense ya jeere sode ara kañum lelto wona ɗanade nokkane boole mum de fine fof 6 heures ñaama so gasni kadi haddo gudere mum kadi ya nahre lawol ɗum ko musiba won wonɓe ɗo sukaɓe nan ɗo mbalata jamma ko wujjude ha weeto so pini kokka bawmumen dépense bawmumen andi wadde babiraɓe ene gandi koɓe wuyɓe won hen jotto koye nder galle ene mbaɗa affaire uji ne cimmo yamba babiraɓe ene urno babiraɓe koyemen mandiltu non e cimmo yamba e nder galle he to babiraɓe ene kucciti hen koɓe cimmoto ko babiraɓe kañuma mandil te an on babiraɗo aɗa yenna ɓiyo ko bandi yeeso ne ɓawli wi kurum guite ne gojjini mbi coy jomum haccitto ko yamba hirtoto ko sangara so wima naga def a dogat mi salmini fuutankoɓe fof a salmitama holko wonno koyɗe ma affaire mis ko cahanagal holko addanma wiide affaire misyagal ko cahan abima mabɓe mis wom jeeyaka e réalité men wadde enen mis wona culture men ɗum noon ko gueɗe tubakoɓe wadde aɗa yiyade affaire misyagal yo itte e nder leydi men systéme o yo changé mais attention mis ko jontare ko joom hakkille joom haqqille ma on reedu ha jibina ara wiya kam mbaɗaɗo viol mis biɗo ko mbaɗaɗo viol on ko pamɗa e mum neɗɗo yaha waɗa bonande makko ha rappa ara wiya kam mbaɗaɗo viol holko jiɗɗa wiide ko haali ko wodani wona gonga mais o wi ko mbaɗaɗo dorogue waɗa violé so walino galle bammakko leeli takko yummakko hay goto wattamo dorog en tout cas ko kalɗa ko ina hawnide koye leydi diine gonɗen somi faami affaire misyagal rewani Allah jokkani en ndam ayen neɗɗo ɓorno zip feeca ɗum ha ɗo ha hol toon ha ɗo 11500 terɗe ma fof wona boowal so paari kadi hollire e télé jiya babiraɓe jooɗo no lemñina no pobɓa onon misuji onon poti ƴohrade koye moon waɗoɓe mis ɓe kala nawonoɗo hôpital ɗiɗo walla goto wona hen bomiri heddiɓe fof semeɓe wadde Allah wawi wadde Allah jogi dole wade Allah wawi wadde Allah